ɗo ko Ganno noon eɗen gandi ko wuro wongo e nder falde Kanel woni e nder commune Ndendori kadi ko ɗo woni galle ɓe ganduɗa hoorema mo windere nde fof andi o ñalawma hannde o wiyete ko Kalidou Koulibaly Pindi TV noon ari ɗo e nder wuro he e nder galle he haade woni ko coupe du monde wona ngam andude tigui rigui holno coupe du monde Kalidou Koulibaly o wurda ɗo e Ganno jokkodiri e kaw makko wiyete ko Moussa yettete ko Sy ceerno Moussa holno gannonaɓe hannde gurdi coupe du monde o ɗo e nder Ganno e nder galle Kalidou Koulibaly en jaako mi salmini on mi weltinima on garangal ɗo e Ganno eyi Kalidou ko gannonajo Kalidou jibina ko France mawni ko France so meeɗi addo Ganno jina yaade 7 ans école mum football fof toon waɗi ha ɗon heeɓi bac mum ɗon heeɓi permis mum ha yeehi Belgique monti adon première division France yeehi Belgique ummi Belgique fayi Napoli nde o fayi Napoli nde ko nden Sénégal naɓe mbaɗimo couvert andude Kalidou ɓe ne mbiya ko Sénégal naajo ɓe mbiya ko Mali naajo e nder noon nden minen min ɓurano yidde ko yaawa feeñide noon kono ko Allah feeñini feeñat eyyi ɓe kolli haɓe jiiɗi o joué ga on ta ɓe toppiti wono Sénégal naaɓe so jiiɗi hunde tan wonon haaju men ɓe mbaɗi kayitaji makko wonde jibina ko Dakar min o kaldo mon min woni dogɗo e kayitaji makko ɗo e Fouta no commune Ndendori pour finmi handude kayitaji ɓe mbaɗi passeport makko par ce que ɓe namino kayit babam mbimi wawi to ɓe mbiya so kayit nenam kemmi ɗum somi adde mbawi fewde gaddumi e pewdu passeport makko ɗum woni garangal Kalidou e yidde leydi ndi kadi e minen kadi jinnaɓe hokkunoɗeɓe conseil wonde min jiiɗi battane makko ko leydi ndi par ce que juillet mois de 17 ans France tournoi ɓe Amérique mboɗo jogui hen gonmi ɗo photo ji mum fof ɗo wanno toon kono min tiirimo yidde adde o joué e nder Sénégal eyyi somi yejjitani les premiére makko match ko nan Libye o joué jiri nden noon e waɗe jeddi ala ho ga kadi alhamdulillahi omo jaɓani jinnaɓe kamɓe jooɗi toon min heedi ɗo eyyi kadi no jeddirɗi kewni mbimi aɗa somi waɗa ɗo adresse o gaddo fam so wirtimi wiya ɗo nde ɗo woni galle Kalidou Koulibaly te ko gannajo ɓani waɗi jeddi ko ɗum commissaire coupe d'Afrique he haata heɓaɗo wuuro ngo kala nde yonti match Sénégal ala keddotoɗo galle o ma heewa coupe du monde jile coupe d'Afrique ha heeɓi oɗo coupe du monde ko ɓooyani ɗo ko délégation ummiɗo ha Dakar ari ha ɗo balɗe ɗiɗi haɓe ɗo wuuro he ko société Sipsimo wadduno publicitaire makko gari ɗo gonɗo e galle ala keddiɗo gannaɓe kala moƴƴere kadi ɓe mbaɗi en gannaɓe kadi ko yimɓe dariɓe eyyi won gueɗe noon ne goodi ɗen wona min wawi haalde ɗumen ɗen dokkami ɗum ko goɗɗo wawa haalande ɗon hol ko heewi wadde e wuuro he hol baɗe makko e wuuro he gandi kono wona min kalaɗo wawi haalde ɗum en tant que jinnaɗo Kalidou Koulibaly so tawi hannde a wiyama wonde ya conseil Kalidou to banggue ɓamtare Ganno holko mbiyata yo waɗan gannonaɓe beela ko to banggue agriculture walla koto banggue sport walla koto banggue loisir walla koto banggue hol banggue mbattama orienté pour walla gannonaɓe eyyi ko ɗum mbimi wonko mbanmi wona huɗum kam foti yaltude o mo jinmi wawa haalde ko puɗɗorimi o par ce que jibinaɗo France mawni France resi tubago ala andi toon on so waɗi hunde Ganno on to rewa ha ɗum wawi arde ɗo ɗum noon goɗɗo ɗo walla o Samba Ly walla so Adama Ly ene wawi haalde no ardi ko waɗata ɗo ko e ko mbawmi haalde tan e projet ɗum ko puɗɗoto mendu toon seeɗa hay to min goni ɗo amine projet hôpital pour wadde ɗo heccanki tan min jii wuuro ngo hokkimi hollimi terrain o fodɓe arde liggono ɗum ko pour wuuro ngo goɗɗum nana hen ɗum ko kamɓe mbawi waɗon détail ɓe kaala Samba Ly konngol goro tan hay so 1 minute holko mbawɗa haalde e ko Kalidou Koulibaly fuɗɗi wadde wuuro ngo to banggue ɓamtare assalamu aleykum wa rahmatullah gawsu dia ko mi salminima Ndiaye Seydou Amadou mi salmini onon bandiraɓe foof kadi mi salmini Pindi TV ko ɓuri gueɗe Kalidou Koulibaly de wawa haaldade vraiment ɗo e wuuro he ati kala ɗo jaaruɗa foof kene nawa wuuro ngo yeeso kene ɓamta wuuro ngo jungo makko ne hen wona jumaji wona jawol daaha wona affaire cellal wona affaire nguuro ay affaire hay corona he ala galle mo heɓani ɗo ratio muɗum
wuro ngol ɗo wuro en goni jamaji 5 woni e wuro he en woni joni hedde duuɓi 6 walla 5 walla 6 walla 7 ni kala haran jama fof heɓat gaari wuro ngo corona ko waɗi ko otoji gari ɗo enen gaddi maaro enen gaddi nebam enen gaddi suukara ɗo joni joni kono wiiri on ni gueɗe makko kam vraiment wawa haaldade par ce que jibinaɓe toon anda ɗo wonko waɗata jinnaɓe toon ɗo ene tinni jinnaɓe gaaɓe ene tinni gati o jooɗi ɗo kala ko watte ɗo sinno yadani hen wonta ɗo joni présentement ɗo gonɗen ɗo amine programme ene wawi ni ɗo lewru badun walla faalu darade affaire hôpital mo haalde o waɗe ay ko kanko kalli waɗata ɗum nokku mum dañama won ngo hokkiti nokku o dañama o wino hayso nokku dañama o soodat Allah waɗi dañama omo waɗa ɗum mi samini Pine TV mi samini bandiraɓe fof